Jam moƴƴo e mon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe. Hannde ko mawbaare 3 lewru yarkoma hitaande 2023. Ina hawri e talaata 18 lewru mawluuda hitaande 1445, fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere, inneteeɗo Allah inne, mo innde Allah innetee, innde mum rewnee heen, yo en ñallu e barke makko. Darorde lewru koorka ko ñande aamde altine 11 lewru mbooy hitaande 2024, 11 mars 2024. Amadou Hammadi Soh, ɓurɗo loldude Samba Dieynaba Samba, gorko mo Madina Kaaƴe Pawe, o wi: "Muumo wuuɗiino meere saka nde rawaandu e summajji." Ndaw ko seɗi. Natal men hannde teddiniraama denndaangal pelle pulaagu winndere, fedde Holko Mbiɗa Pullo, fedde ɓamtaare Jowol, haalirde ɓamti pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Kuɗol Tandine Simo Jowol, sawto koninke leñol mo cuuɗi meɗen Madina Kaaƴe Pawe, walli fof Fatimata Samba Ndiaye mo cuuɗi meɗen Kahayɗi, ene wonani en to Sengo YouTube, Amadou Alhaji Ly mo cuuɗi meɗen Dulumaaji Funeeɓe. Banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe, jiidaaɓe to enɗam, renndaaɓe nguurndam, yiɗde kam e faandaare, yo jom jam aɗan en jam. On njaaraama.